Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. Assalamu aleykum. Was, were. Ko e on leçon ngonɗen. My sister was in Dakar last weekend. When I was a child, my teachers were very nice. The hotel was comfortable, but it wasn't expensive. My sister was in Dakar last weekend. Banam debbo wonnoo ko Dakar yontere sakitiinde nde. My sister, banam debbo, was, wonno, in Dakar, ko to Dakar, last weekend, yontere sakitiinde nde, walla yontere ɓennunde nde. When I was a child, nde ngonnoomi suka nde, my teachers were very nice. Seerenɓe am ɓe ene moƴƴunoo e am no feewi. The hotel, hotel o, was comfortable, waɗiino faayiida. But, kono, it wasn't expensive, o seeraano. Hotel o ko o bannooɗo faayiida, kono o wonaa ceerɗo, walla o wonaano ceerɗo. The hotel wasn't comfortable, but it wasn't expensive. We weren't tired after the journey. Why were you angry? We weren't tired. Min tampaano. After, caggal, the journey, ɗannungal ngal. We weren't tired. Min tampaano. After the journey, caggal ɗannungal ngal. Why were you angry? Holko tagno ma tikkude? Holko tagno ma haaɓde? Holko tagno ma sekde? Why? Sabu holɗum? Were you angry? Tagno ma tikkude. Was Mass happy when he was in Fuuta? Last year, Fatim was 22. So, she is 23 now. When I was a child, I was afraid of dogs. We weren't hungry after the journey. Was Mass happy when he was in Fuuta? Mbele Mass ene weltino nde o wonno Fuuta nde? Last year, hitaande sakitiinde nde, Fatim, Fadim, was 22, yaranno ko duuɓi 22. So, jooni noon, she is, o yarata, 23, ko 23, now, jooni. Last year, Fatim was 22. Hitaande yawtunde nde, Fadim yaranno ko duuɓi 22. So, she is 23 now. Jooni noon, o yarata ko duuɓi 23 jooni. When, on saha, I was a child, mo ngonnoomi cukalel, I was afraid, ko mi kulnooɗo, of dogs, dawaaɗi. When I was a child, nde ngonnoomi cukalel nde, I was afraid of dogs. Mbeɗe hulnoo dawaaɗi. We weren't, wonaano emin, hungry, keyɗi. After, caggal, the journey, ɗannungal ngal. We weren't hungry. Min keyɗaano. After the journey, caggal ɗannungal ngal. Banndiraaɓe, tinnoɗe, woto njejjite waɗde j'aime vidéoji men ɗi. Tinnoɗe, mbaɗe partager. Mbaɗe partager groupe aji men WhatsApp, groupe aji men Facebook, partout mbaɗe partager. Kadi mbaɗe j'aime. Woto njejjite, kala jogiiɗo naamndal yo waɗ commentaire les. Emin padi commentaire uji mon. Inchallah, kala commentaire garɗo ɗo, mamin jaabo ɗum. On njaaraama. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Woto njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.